jeegom ɗo leydi Sénégal alkamisare kengen jagorɓe hewɓe leydi ndi ana jooɗino yesso jeyndiyankoɓe yewtude e dow alhaali leydi ndi e toɓɓe hono kewɗe woni koɓe jewti e muɗum yeru pellital ngal Sénégal jogui e neldude kono koye muɗum to leydi Niger so fedde CEDEAO felliti naftorade doole wartere laamu potal kasan ɓe jewti du hono e nangguere Ousmane Sonko e fustugol du fedde muɗum politique noddirtende Pastef jantore o leltal e o aljuma jawtuɗo o lundiɗo laamu Ousmane Sonko sari yefoye makko jungo ama tuma gueɗe kewɗe won hen non ko gila e hitande ujunnaji 2021 namnal holko saabi ko oɗo saha sari yefawima jungo Aissata Tall Sall woni jagorɗo kalfinaɗo jokkodiral hakkude Sénégal e leyɗele goɗɗe ana jaabo e ngal ɗo namnal. ko procureur tan jogui fartangue rewde neɗɗo e lawol omo jogui saaha mo wawi rewirde neɗɗo so on saaha ɓenni hay so yiɗi o wawata rewirde neɗɗo on saaha tolni ko e duuɓi tati ko duuɓi sappo so tawi ko acte criminel ɗum noon procureur ina wawi ruttade caggal e to ɓuuri woɗɗude e ko on happu rokkimo caggal pamminali Aissata Tall Sall joguiɗo konngol gouvernement woni Abdou Karim Fofana ana arta e holko saabi ha oɗo landa Pastef o fusa. Pastef gomo mum e no dali mum dillere mbaɗi mayɓe ɓurɓe e hewde tarika politique Sénégal tuggi hitande 1990 ha to toniɗen ɗo landa politique hiɗɗo Pastef ko mantorgal ceergal wondude e fitnaji Sénégal leydi men ko mbadi koddigal jam andira min mbawa jabde ko wayni sabu ko fodde amen e tarika men jango caggal nde hooreje mabɓe nanga yimɓe Pastef e kala ko koɓe tuuma alaɗo gouvernement o fawi ɗum sona e golle politique. yamde jeɗɗi fawi silmaji 42 ɗo e lessude haalirde RFI Fulfulde. Abdoulaye Dikko e ɗi silmaji hedde sappo jetti keddiɗi joni ndi en keɓan hen silminde koɗo meɗen naɗu mbiyanno hannden koɗo wala joni en keɓan heɗade e toɓɓe moɗe tawaɗe on jewtidi e Fatoumata Sisawane e yeftere moɗon on tottama konngol caggal ɗum Rama Diallo jangganen ko winda e jeydeji ɗi timminere na wiyete ngo jantude meɗen mawde e fawinde e pine meɗen hannden yo yewtere noon hakkude Mamadou Adama Diallo gotoɓe RFI Fulfulde to leydi Guinée e jimowo Guinée inde andite nodduteɗo Mariama kankalla ɓe koɗo men hande e noon Souleymane Ndiaye koɗo wala hannden ɗo joni en keɗoto hono toɓɓe mawɗe tawaɗe on jewtidi e Fatoumata Sisawane e yeftere on tottama konngol ko wanno hakkude altinere e alkamsare kengen bisimilla Souleymane yeftere on tottama konngol kaño gangol on toɓɓe yewtade ka taskaram on tottama konngol e nder nde yontere e altine on feññini jiyande mon e ɗe pellite e yaggine ɗe dental aduna yankoje Afrique naje ƴetti faade ciwliɓe laamu Niger Aliou Alpha Diallo pellital CEDEAO ƴettingal pellital moƴƴal somin wonno ɓe hani ngal adi hande leyɗeɗe baɗɗi ɗo kurita jawtuɗe hono ɗeɗo pellite no kanno ƴettine ɗumen hunde fonde wonde oɗo kurita Niger on soɓe goppimo yawti koni koɓe jooɗime jappere gandum e leydi gotir leyɗeɗe ɓaleɓe naɗata e kuritaji e Afrique ma kuritaji ma kew ɗum noon nde ɓe daroto darde mabɓe tinde nde ɓe kaɓoto ɗum ɗo soɓe jiiɗi ɗum iwa ɗum ɗo tan wawi ɗum ittude e doole ɓe jaaha ɓe guitta koni koɓe ɓe gartira hooroji leydi ndi sowona ɗum kuritaji ɗi ko jokkata tan e leyɗe meɗen Afrique Santal Wagadugu hunde fof ko CEDEAO waɗi jukkungo ɓeɗo ena famɗi CEDEAO no hani sattinde jukkungo jaati faso jukkungo waɗi ɓe yoppa e laamu ngu ɗo e jeɗɗiɗe nde ɓe haali nde ɓe umminana ɓen par force ɓe wadda militaire en jaati en yii saɗɗaji ɗi Burkina e ɗi Mali wondi hande wala fof ko wadde ɗi saɗɗaji foti e ko laati konunkoɓe laami leyɗe ɗe ko honno ñawirɗo ngol sokugol Ousmane Sonko e fusugol nde fedde makko dawro Pastef ko Hussein an ɗo e noati fate nangere Ousmane Sonko wona yiɗande bonande kono noon eɗen mbiya tan no wayno leeli ni leeli sabi neɗɗo bonnuɗo Ousmane Sonko jeeya ko yimɓe dariɓe bonnude leydi Sénégal e joni noon yaade kam ha fuu so landa makko e ganda ɗum kam tawi ene fotno yaade ha yetto toon fuste landa kay potno woppude landa kay yiyande men kay continue e kono noon kanko kam o laawu rewne makko kala ko haani dow makko rewne dow makko sabi Ousmane Sonko jeeya ko e neɗɗo ɓurɗo bonnude leydi tariki leydi Sénégal mataw gueɗe Sénégal wiya Sénégal heɓani lundiyanke on poɗɗo e makko darade fusti leydi ndi bonnude ndi noddude bonandeji
ko Adrame Sow Italie sokigol Ousmane Sonko ngol koko wawa wasde wonde sabo heewi ko o haali haalullaji kewɗi ɗi ganduɗa ko ɗi dillinoji leydi o wi yo yimɓe jah pale ɓe jaltina président o haali Sénégal yo leydi ndi sum yo na boy Sénégal yo sum ɗum ɗon ko bonande mawde so tawde ñaawama omo soke ɗum wona bettere koko haani hay so tawi neɗɗo ina wonde mum so tawi omo yiɗi leydi ndi o wiyata yo leydi ndi suma yo leydi ndi bonna. E alarba on holli miijoji mon ko faati e pellital Mali, Burkina Faso e Guinée andingal wonde hiɓe wondi e konunkoɓe samminɓe laamu Mohamed Bazoum Niger. Mamadou Hasmi anani wana Mali ɗo e laggine e Burkina Faso no inna no mari ko dartora CEDEAO ana ene woodi ko ɓe hoolori mo innima mi wuufa yiite landomo honto marta ɗengal ngal yigol ɓe mari kamɓe darde nde ɓe dartora CEDEAO aray ko ɓe hoolori ko ɓa kamɓe on ɓe accitama ɓe jooɗike ɓe laamike kono noon si wona Mali en Burkina en sino wawi no wallude goɗɗo moodi ko peyji maɓɓe ko feccere ɓe laami nde feccere ko waɗoɓe guere laami modi si ɓe wawno wadde guere modi ɓe wallu hoore maɓɓe ɓenni horuduɓe o nanda e ɓiɓɓe Sow Dakar Burkina Mali laggine ko CEDEAO wi ko ɓe gondata hen sabu ɓe jiiɗi ko waɓe no mumen ɓe jiiɗi ko doole Afrique fof soldareɓe ƴetta lesdi ndi ɗum taki ɓe mbawa nanodira CEDEAO noon yoɓe god fullo ɓe goda ɓeyda ɓe daro ngurbolol ɓe kaaɓe ko ɓe soldare ɓe mbaɗata ko lesdi yo ɗum hinde itto kala koɓe mbaɗata Afrique yo ɗum hen itta ɗum laaɓa tos ɗum wona baɗe pew ɗum wona baɗe joɗɗe te ɗo soldare ɓe kappe e Afrique CEDEAO noon tigi yoɓe mbad doole ole ɓe kaaɓe ɓe loppita laamu o titamba o joginoɗo mo ko honɗum mayde Henri Konan Bédié hoorojo kiɗɗo Kodowar e ardiɗo fedde dawro PDCI RDA wawi battinde alhaali dawro Kodowar. Ibrahim Sy e Nioro Mali e Henri Konan Bédié o golli Kodowar ko neɗɗo mawɗo e tawno ko kanko woni gadano wonde ambassadeur e doolay dentude Amérique Kodowar o ardema suudu sarde Kodowar duuɓi limtinɗi nde o foyi telli nde kadi ko kanko woni hoorejo leydi kanko lomti o foyi e o heeɓi hen caɗele ko sakkiti ko hakkude makko e Robert Gueye men fof kam kanko ko neɗɗo mawɗo kanko mo jeeya e neɗɗo ɓurɗo wonde yimɓe mawɓe nder Côte d'Ivoire so o fof yawti tan ko kanko ko yowti e landaka noon so tawi landaka ene jogii yimɓe dariɓe ala ko ɗum ŋakkinde e landaka. Ceerno Abbas Kourawel Balde Jangel Boori Henri Konan Bédié yo Allah yurmo e yaafomo o fof boñi ado fatade waɗino mo nokkeli heewɗi bonnereji makko ɗin min e taskaral am kanko Henri Konan Bédié ɓuuri ɗuɗude ɗi moƴƴereji ɗin ko kanko sinti ko wiyete ko l'ivoirité o meɓe anda ko hombo woni vrai ivoirien tawi noon population Côte d'Ivoire on no wayi wa basalle sa hoɓi ko foron sa woni ko ndiyam les 75% population maɓɓe on ko d'origine étrangère ko ɗum wari waraɓe ɓen ko ɗum bonni bonnanaɓe ɓe ka élection kanko créé o l'ivoirité. En ka taskaram on tottama konngol e altine arore en noon keɗiɗen ɗo hono toɓɓe mawde tawaɗe on jewtidi e Fatoumata Sisawane e yeftere on tottama konngol ko wanno hakkunde altinere e alkamisare kengen aljumare hande ndu so Allah jaaɓi yamde 13 so fawi silmaji 10 oɗon cilmine e yeftere wonde on tottama konngol. ko winda e jeydeji ɗi Yarama Diallo salminama. Mi salminima Abdoulaye. e kabaruji jeydeji ɗi alhaalijo Niger. Non Abdoulaye alhaaliji Niger jeydeji ɗi galti e kibaruji Niger ɓe puɗɗiri hono fanden taƴede callali jeydeji RFI France 24 to ndi leydi ɗum woni ko tahiki heɗiyankoɓe ɗum wono ɗi jeydeji tawaɓe to Niger. Nouvelle Tribune wii ɗum waɗi ndele caggal jeɗɗire nde samminere laamu waɗi ndiɗo leydi Niger tawti Burkina Faso e Mali to ardiɓe fanden dalnuno golleji ɗi jeydeji RFI e France 24 tumude ɗi hono rafi fondude kibaruji e jingande leydi France. France Média Monde yeddi e mettini winde e Infodrome. Non Infodrome wii ndu suudu hawjindu ɗi e jeydeji France Média Monde mettini taƴede callali keɗorɗi kibaruji RFI France 24 to Niger o dabare mo kono Niger hoyni wala kayfiya jokka e laawi sariya gollidal haɗude kasin ko liji Sahel humpitade ko won leyɗe aduna heɓude kibaruji laaɓuɗi gonɗuɗi e golliraka fu muradu. France Média Monde
holliti no heddi e darde muɗum humpitinde kibaruji jaajuɗi iɓe darani du no waɗade golle jokka tawa e laawi hiwande e ndenagu jayniyankoɓe maɓɓe. Fa joni to fandu Niger nelaɓe CEDEAO kamɓe du kewti to ñame ɗum ɗo tawa ko kenga jaydiji kewɗi galti e ndun kibaru Abdoulaye. le point wi ɓe jeehi tewtude kaldal non ɓe jeehi tewtude kaldan e ɓe konunkoɓe samminɓe laamu nulaɓe hooreɓe e ɗo no leyɗe CEDEAO woni ko koɓi joni yottade ndi leydi. Bola Tinubu mo Nigeria hoorejo CEDEAO kam woni yamirɗo ɓe nelaɓe jangaɗa kaldan tabintinde nanodiral dow jaam hakkunde fedde nde e Niger. ɗum ko caggal jukkoji nawɗe ɗe fedde CEDEAO fawi e Niger e nde samminere e sappande ɓendu hono ɓe gaddan konunkoɓe ton so tawi koɓe peeri ɗum teddinaka. Le point wi ambassadeuriji hono Niger tawaɗi to Washington ɓen fanden ɓe noddi hono ɓe konunkoɓe mbayla dabare so wana ɗum ɗon so Niger jiiɓoken leyɗe Sahel fu wonno ko jokki jiiɓade e leyɗi wakkatiji ɗi kuliyankoɓe e Wagner gonɗe heɓude sembe tawa ɓen ɗon mbasata heɓde sembe huɓinade Afrique jokkitade fato Méditerranée. wakkati sera wi sarte CEDEAO hokki konunkoɓe Niger timman alan. Non lamɗal ngal joni woni ko jokkata ɗe balɗe garoje o wakkati so CEDEAO ana ayki hono dolɗude na mbiyen fa hande du o yarude konu runnude laamu e juuɗe Mohamed Bazoum iɓe andini ɗe golle wana hunde ko newi jayne de wi tan tawan ɗum saabi du iɓe jokki nelude yimɓe ton tinnodiroyde na filade fa hande kaldan laato wakkati wi kaldan gan waylay goɗɗum tafon saabu konu Niger ana heddi fa joni etade fedde nde e leyɗe aduna ɗum ko ana seedore du e hono e bonugol fa hande jokkodiral hakkunde Niger e leyɗe yogayeru France iri kongi luhuran mbiyeten ana jokki e nanede mettinde gollidan to fandu ndenagu ndiɗo leydi. Ambassade France to ñame kañum du hesino bonnere mawde fay so tawi ɗum ɗon sakkama. Aujourd'hui ana lamdi salla sembe na kaldan woni ko timminta ngal luhural ko laaɓi heɓa katafon si keɗoɗen ɗe ñalaɗe jokkoje. Jaram Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe jewtade kabaruji meɗen aljumare hannden nayya lewru jetto ɓordu e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogay e tati gonno to leydi Niger hannden e janggo tan heddi e sartimo CEDEAO hokki konunkoɓe ɓe joppita Mohamed Bazoum totta ɗum laamu e tafon konunkoɓe nanda e jaɓuɓe e ndu noddandu fedde nde wonno nelaɓe CEDEAO to leydi Niger kengen ana laati laadu ana nandi kawral heɓaka hakkude mum en e konunkoɓe ɓe le majjum jamma hankin kamɓe konunkoɓe leydi ndi ɓe gaɗi jeygal jaati ɓakkude gollidal hakkude e mabɓe e France ko haɓɓodi e konunkagal kasen ɓe kollidiwiri ɓe lalili naftorade doole so ni CEDEAO du yiiɗi naftorade doole e wartirde e laamu potal ɗum woni wartirde Mohamed Bazoum cefiɗo e jeyde Washington Post hankin e noddude leydi Amérique e leydi addunaru ndu foof tinno mballa yalla laamu démocratie ana warta Niger. hannden jantore meɗen mawde fawide pine meɗen to leydi Guinée woni hono ko paaɗen nde jantore noon fillitande ene fawi e yeftere hakkude Mamadou Adama Diallo goto ɓe RFI fulfulde toon e goto e yimoɓe hannden Guinée inde annite Mariama Kankalabe. Woy nene nene yo woy baba woy nene o kelango jombalam min ka hawa ɗo ko hawa Mariama Kankalabe nalankojo guinenajo mo gimi mum fuɗɗi e lollude leydi Guinée fi o wawa yimude ko maginako o fuɗɗori joni noon ko gimol ngol o dolnori hay fi welali fi aray yimugol ngol weɓano nomi fuɗɗori noon ho yaali ɓayi musique on gimol ngol na ko mi tawi welam ko ɗum waɗi simiɗo wadde mi tawa haray noon ko kara mi fuɗɗori ɗum ɗon fi natugol ka gimol haray mi tawno ko mami natira ka tournugol pese ko ɗum waɗi simi inni kadi komi tournowo pese ko ɗum ɗon mi fuɗɗori théâtre on mi waɗi ɗum ɗon ha e won nokku mi heeɓi laawol no mi natira kan nder gimol gila noon mi fuɗɗi ɗum waɗi joni duuɓi 6 ɗin ni. Mariama Kankalabe no yima ko fewndi e aduna on fandare makko
ko daranagol hakke rewɓe sifo tampereji maɓɓe fii no feere heɓora rewɓe ɓen heɓa ɓuttu. ka nder gimi am miɗo yimude fi giggol, miɗo yimude fi namuji men ɗin, miɗo yimude fi dewgal, fi wajagol kadi rewɓe ɓen e fi rewɓe ɓe jiidaki ɓen wonɓe soñjiɓe ka dewgal fi jiidi. donc foppono ka nder gimi am haray ko ɗum wonmi etade wajagol fi mum e yaltintingol ɗin ellaji ɗon par ce que yiɗi woodi ko ɗum woni min ka gimi am. wi'ete ko murtina yaaden ɓuri mo e ɓantude kun garlum ko yimiri kun ko fii fewndare e welowole e ɗi nokkeli fijirɗi wi'i mariama kankalabe. ella lamina ni murtina yaden ɗon ko gimmol tawata ngol mi fuɗɗorno no mi habboranoki yaltitiri doole donc haray ko wana no nanirɗon noon ko ngol gimmol ɗon kadi woni wadde saabu hande milan yaltinde album man on miɗo wadde fijundaru ko ɗum foppo koye ngol gimmol ɗon yaltiti. koko murtina yaden jaali ko ɗum waɗi o nalankojo tawi yo o yaltin ko wiyete album. fi yaltingol ngol gimol yaltingol ɗimmo ngol gimol ɗon kala gimol ngol mariama kankalabe tawi no waɗi ko ɗum wona hawtindirede waɗe e cassette goto. ko ɓayru himo yiɗi yimugol ngol ko ɗum wakkilinimo ha himo yaltinde album o miijaaki haaɗude e album goto sagu makko o wone nalankojo mawɗo ko ɗum waɗi e ɓoreji makko hino ɗuuɗi. mariama kankalabe si tawi hunde no welama no rewata o rewtirta a waɗay golle ɗen ɗe welete taw si gollaɗe ɗe welete taw si heɓiraɗe jawdi ɗe welete taw si heɓiraɗe inde heɓiraɗe himɓe donc yimugol ngol welan ka ɓernde. haray noon si yo cassette an yalti yeeso toon kadi miɗo mari programme ji buy miɗo mari tourné ji waɗeteɗi e nder afrique ɗo e nder la Guinée e si allah wulan ɗon kadi muuyi no muuyirta noon e nder leydi Europe kadi foppuno ka programme si allah jaɓi. ɗo ka jonde internet e nokkeli ko amete garloyi o nalankojo mariama kankalabe hino jaali. mamadou adama diallo Conakry RFI. noon jaati ngol jimmol mbiyana nde ɗo jantore mawde jantore pine meɗen e ɗandi aljumare foof ɗum woni ko RFI fulfulde jogani on ko fawi e nesuji men pine meɗen tan nde hande nde yo yeftere hakkude kanko Mamadou Adama Diallo goto ɓe RFI fulfulde leydi Guinée e Mariama Kankalabe o jimowo hande inde andite leydi Guinée. Tedduɓe o jarama e hergol moɗon RFI fulfulde en kaddanɗo e ɗiɗo kabaruji arandeji Souleymane Ndiaye golle ɗe peewi enen ɗo e silma capantati e kabaruji goɗɗi.